fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgola to helbira to ɓoggila ceeɗi to déremisa to wulloram to sabbara to tommiyata to biccugala to sillowola to fummugileyta ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou dafto mbouda ha to galle ceerno idrissa diallo to boutande ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie catala OMVS woni organisation pour la mise en valeur des fleuves Sénégal ɓe mbaɗi jertango wonande dendagal hoɓɓe lappol polol dande maayo ɓe leydi Mauritanie ɓe leydi Sénégal kala jogade kulhuli kay wonde ma maayo ngo ƴerɗeɗo balle ɗum noon ene wawi sabade yolayru to leydi Sénégal e oɗo saaha hande mo kaleten wuuro Touba e ko taari ɗum kala ne tawe e yolayru mawdu no fewi caggal kay toɓoji kewɗi ndiyam jippinoɗi toon to leydi Mali fama woni force armée malienne ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi bombardement ɓe momti base uji kewɗi tawi ko base uji jihadiste en pelle joguitiɓe tawetnoɓe e nder région de Kaye kedde Afrique min jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Pakistan to dowlaji tedde Amérique to leydi Népal ha to leydi Ukraine bisimilla mon e ketki sondirani ondirtani ondirtinani joni joni piren pacciren. salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko gandu bindi laabaɗo leɗɗe jaadiɗo ɓalwale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah luɓirimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe rewɓe wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam site rewɓe ronkuɓe sowaɓe rewɓe dattaraɓe e sattoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe rewɓe wonduɓe gorko cheyɗani ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mo yawrani ɓen worɓe ustoraɓe gorago yaw yitade koye men jippiɓe leese fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tidiane Diallo prostate ma hay sinno ala ko heddi so wonani ɓurno ala ko heddi so wonani opéré so tawi on jokkodiri joni joni nder balle tati mbiya weng tawa sekaka ceerno Amadou Tidiane Diallo leɗɗe gorago mo jogui façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meddi wiyete ko meeɗi moosa am muɗade hen seeɗa walla jara joni joni moosa nofuru e nofuru fannu goɗɗo o wiyete ko yidde ƴeewa ɗen noon ko leɗɗe urteɗe awrata ɗum joni joni jirɗa hoore ma hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en yawre ɓen worɓe ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe e dabruji ƴeewoɓe kayitaji visa ji e ko nandi hen kala ceerno Amadou Tidiane Diallo hewɓe oɗo saaha joni noddi mbaɗi vocal uji kolliri tigui wonde guila jokkodiri e makko mbiya alhamdulillah ɓe hen guila paralysenoɓe joguinoɓe bekkiji goppi haalaɓe battiyade e haajuji men ɓe hen ko wondunoɓe estomac nattunoɓe ñamde yadde gueɗe kewɗe e oɗo saaha joni duttima ñamde e ko jiiɗi kala heddiɓe ɓene koɓe yananoɓe barogal e oɗo saaha joni certi hen ha laaɓi koyɗe musoje ɓalli ƴakkuji keeceje musoje certi ha laaɓi
ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinnejo mo tawe to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ko numéro makko appel kadi ko numéro WhatsApp ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mini ko wiye Abdoulaye Diallo numéro mbatta 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott tawi ɗon ɓiyi ko so tawi a yiiɗi jokkodirde base mo Nouakchott mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni ko newiɗo sanne sanne mbadden dardo faade makko gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonda koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonda koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonda koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo 14 lewru siilo hitande ujunnaje 225 habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon seydi mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko meñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabruji men eɗen ceftina tan dendagal bandiraɓe ɓe Mauritanie Sénégal Mali Guinée e Gambie e dendagal bandiraɓe to keedi kala e diaspora kala wonde kay ɓoyata tigui eta conférence ɗaminiɗo yubbinede kay ñande nogas e jeegom e nogas jiiɗi lewru septembre toon to wendu Bosoyaɓe tawi ko fedde yiɗɓe Sara Abdoulaye Sara e gardugol sokhna Aminata Guissé kañum men tigui tambi ɗiɗon jammaji ɗiɗi tawi kadi yewtata e ndera conférence o ko Sara Abdoulaye Sar e yaadiɓe mum kala ɗum noon ñande nogas e jeegom e nogas e jeeɗiɗi ko ñande hen tigui woni jammaji ɗiɗi tawi ko conférence uji baɗɗi fayida fewi toon to wendu Bosoyaɓe noon ene tawi tigui
Sara Hammadi Hunare waɗɗani kadi wawde nder leydi Sénégal siftinde on noon délégation Mauritanie non ummotoɓe ɗo to Nouakchott ko ñande 25 lewru septembre kikiɗe ɓe jettoyo toon tigui ñande 26 septembre nden ñande 25 lewru septembre délégation ummotoɗo e nder leydi Mauritanie ɗon noon ɓe jettoyo toon to wendu Bossoyaɓe ko ñande kikiɗe 26 lewru septembre non ene mbiya tan dendagal bandiraɓe kala Mauritaniaɓe diaspora e mbawi wonde kala ene bisma tigui guila namda kadi ballal mumen guila to banggue peeje ha to banggue finance e kala enen ɗabbira hen to banggue ballal mumen e to banggue participation men kala dendagal kadi guure tariɗe e wendu Bossoyaɓe kala ene bisma hen kadi ne mbawa tawtorede ɗiɗon jammaji ɗiɗi tawi kadi ko conférence patamle mijo mo musidɗo moon Selmon Sar Abdoulaye Sar e yaadi mum ɗamine yuɓɓinde toon to wendu Bossoyaɓe habruji men demgal Pulaar ko to leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie fondation Mohamed VI woni fondation roi kananke mo leydi Maroc ɓe juɓɓini kolol ɗiɗi woni deuxiéme édition tawi ko kawgel ɓuura kay huñade e ɓuura tigui huñade e humpitade hadisaji nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam kawgel ngel noon yuɓɓina koye nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie hoorejo centre culturel de leydi Maroc e nder Nouakchott biteɗo El Hassan Azhari o holliri tigui yuɓɓini kawgel ngel tigui ko fondation Mohamed VI pour le savant africain fandare nde noon ko yidde kay siftinde sukaɓe ha softinde sukaɓe ha mbawa janggo tigui andude hadisaji nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam e andude diine o hano hannirtini ko noon kadi Cheikh Bouna Oumar Ly kañum woni hoorejo fondation Mohamed VI sengo leydi Mauritanie o wi noon wonde oɗo fondation kay o tafira tan ko yidde kay ko yidde ha yimɓe ɓeydo andude nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ɓeydo andude diine mumen ɓeydo andude islam o hano hannirtini o holliri tigui e wallude kadi julɓe Afrique naaɓe o wallu tigui e wallude julɓe Afrique naaɓe kayim ko yidde wallude ɗumen ha tigui mbawa nangodirde e andude tigui diine islam o hano hannirtini o wi kadi wonde fondation ene yuɓɓina kawgel tawi ko ɓuura wawde kala saaha ene yuɓɓina kawgel kadi tawi ko ɓuura sellude e welde janggue Qouranul Karim e ɓuura kadi humpitade ko fate hadisaji nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam e ɗum kadi ɓeyde jokkodiral hakkude leyɗe julɓe o holliri noon oɗo concours kay woni tawi kadi ko ngel ɗo deuxiéme édition woni kolol ɗiɗo nder leydi Mauritanie ko 134 neɗɗo kañumen ɗaftodirta ngel ɗon kawgel tawi ɓe pecci koye nder dogue tati so tawi ko rogere arwaninde ko huñiɓe kay 4 hadis kañumen ɗaftodirta so tawi ko rogere ɗiɗi ɓerde noon ko huñiɓe 35 hadis so tawi ko rogere tati ɓiri noon ko huñiɓe humpitiɓe fodde 25 hadis ko ɗeɗo dogue tati woni waɗoɓe ɗaftodiral kamɓe kala soɓe ndentiɓe kawla 134 neɗɗo ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni OMVS woni organisation de la mise en valeur du fleuve Sénégal ko fedde rendinde kay leyɗele tawi kay ko leyɗele hutortoɓe ngoɗo maayo tawi ko maayo welgo wiyetego fleuve du Sénégal OMVS noon waɗi jertago mum faade lesgo Mauritanie e Sénégal kala ha tenti noon e guure tawi ko guure tawteɗe lappol palol dande maayo yo gandu kay kulhuli kay ne joga tawi kulhuli mawɗi ne joga kay ma maayo ngo fussa sabo yo leyru ɓe kolliri noon oɗo saaha joni barage Manantali tawteɗe toon to Mali koko wi dak ndiyam o heeɓi tigui hattani makko woni capacité makko maximal ene huula tan e jonte paaɗe ɗe ma ɗum saabo kay yo leyru e nder yoga e guure tawi ko tawteɗe dande maayo ɗe leydi Mauritanie e leydi Sénégal kala e kolliri wonde niveau digƴiɗe kay yettima oɗo saaha joni to Manantali toon niveau yettima ha 207 piccal 53 woni 207,53 métres woni ɗum noon e hawra ha 100 pieds ɗum ko ñande aljuma 12 lewru septembre capacité maximale noon barrage o wawi nangude kay to ha capacité makko maximal kay ko 208,05 woni 207 piccal ɓolum 5 métre ɗum noon ene qime ha 100 pieds ɗe kolliri noon alay sagel kay kala ko ɓurti kay ɓe kolliri alay sagel kay kala ko wawi ɓurtude e ndiyam ɗam kay alay sago ɗum ɗon wawa ɗaccitede kay ko adi ko barrage o ene dajjito walla e ɗum fusa OMVS noon ene jettini dendagal guure koɗɗe dande maayo ɓe leydi Mauritanie eɓe Sénégal kala ha tenti noon e guure kay kemnoɗo yo leyru hirade rawane nde mbawa tigui ɓeydade rentade no fewi siftinde on noon rawane région ngaji 4 nder leydi Mauritanie tawi ko région ngaji tawteɗe lappol palol dande maayo keeɓino yo leyru ɗen région ngaji noon woni Trarza e Gorgol wondude e Brakna e Guidima kala e Ngane Sanga noon matériel kewɗo tiffinoma hen e ɗiɗon yo leyru tawi ko wannode hitande rawane nde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen
gouvernement mo leydi Mauritanie ɓe ciifi accord on accord noon koko fate afgol central hybride électrique tawi kadi ko central ngal noon ko solaire et éolienne woni tigui ko nangue wondude hendu kañuma marsinta ngal ɗon central investissement o noon jaru ngal ɗon central on ene qime ha temetati million tawi ko haalisa dollar américain siftinde noon siftinde on sifande nde noon waɗi tigui koye tawtorede jaagogal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate faggude finance biteɗo Sidi Ahmed Bou wondude jaagogal kalfinagal ko fate énergie et pétrole biteɗo Mohamed Khaled oɗo accord noon ko exemple kay moƴƴo no fewi hakkude secteur public et privé ko société biteɗo Ewa Green Energy halfina golle ɗe ko kamɓe noon mbaɗata exploité projet o fodde duuɓi 15 ko noon tawa kadi kala koɓe mbawi produise woni koɓe mbawi kay yaltinde kala énergie woni kuɓam ko société Mauritanie Soelec société kuɓam Mauritanie kañum sodata oɗon énergie hattani central on woni capacité makko ko temedde ɗiɗi e nogas mégawatt tawi hen temedere capanɗe jeegom mégawatt ko solaire yaltinta ɗum capanɗe jeegom mégawatt keddiɗe ɗe ko éolien woni ko hendu yaltinta ɗum omo jogui kadi hattani stock de moftude temedere capanɗe jeeɗiɗi mégawatt kala waktu fitti tigui ko omo wawi kay fournirde énergie 24 heures sur 24 central ngal noon golle ɗe gasata ha laaɓa kay ha fuɗɗo gollade ko ñande ko hitande 2026 woni hitande dartonde nde kala ñalawma noon omo fournise capanɗe jeegom ha temedere mégawatt ɗum noon jeeya koye plan gouvernement mo yiiɗi kay ɓeydude ko fate hattani énergie tawi tigui koye énergie renouvelable ko hen tigui ɗum ɗon jeeya ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen aset hanki o 13 lewru siilo jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde hono biteɗo Houda Mintou Baba wondude délégué général Tajour gardiɗo catal Tajour biteɗo Cheikh Wula Bedda ɓe mbaddi visite aji mabɓe tawi ko visite aji d' inspection e nder chantier ji kewɗi to école aji goni e mahede e nder wilayaji tati tawteɗi e nder Nouakchott tawi ko école aji ɗon ɗi Tajour woni e made yidde andude noon so tawi kay golle ɗe ina ndewi lawol so tawi kadi ɗum tardani yidde laamu ngu noon yidde laamu Mauritanie ngu noon ko ɓeydude kay école aji gam kay haaɓe mbawa ɓeydude jangde nde hano hannirta ni tawa kala sukaɓe kay ne mbawa hebde kalasuji men hano hannirta ni yidde laamu ngu noon ko ɓeydude école aji ɗi mbiɗen gam ɓeydude jangde nde hano hannirta ni ɓe tawi noon chantier ji ɗi e nder jillumɓe tawi chantier ji ɗi kala ene jaara tigui hano hannirta ni saabu dendagal chantier ji ɗi kay ɓe tawi tigui woni koye phase final woni tigui ɓoyata gasa e nder jonte paaɗe ma golle ɗe kala kibbu ha laaɓa école aji ɗi noon ene mbawi jaɓɓade kay élevage e udditgol école aji tijjadi kay e lewru dartondu visite aji ɗi noon ɓe mbaɗi ɗum koye nder Mokata mo Tayyarata wondude Mokata mo Darnayim ha to Toujinin e Arafat e to Riyad e to Elimina kala ha joni koye on fannu keddoɗen ñanga Mamoudou Mamadou ko jagogal kalfinagal ko fate habitat ministre de l'habitat de l'urbanisme et de l'aménagement du territoire woni jagogal kalfinagal ko fate Kotki e nder leydi Mauritanie kankone aseta hanki o waɗi o yillima chantier ji kewɗi tawi koɗe laamu ngu woni e made kay oɗo saaha joni e nder Nouakchott tawi ko chantier ji ɗon ɗi laamu ngu kay ummini gam yidde kay yonnude e ɓeydude garɗitinde wuuro Nouakchott laamugo gendi Mauritanie ɗum noon koye projet kay jeeyaɗi kay koɓe mbiyata programme d'urgence pour le développement de la ville de Nouakchott ko programme noon mo hoorejo leydi ni Mohamed Cheikh Al Ghazouani rokkuno coup d'envoi puɗɗugol ɗen golle kilñande nogas lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi kanko ñanga Mamoudou Mamadou noon jagogal ngal o yettima ɗiɗo chantier ji kala o yettima to lycée kesso mahate toon to legal Liksara o yettima kadi to mahate kay place publique yesso palais du congrès Mokhtar Wuldadda toon to Tafrak Zeynam o yettima kadi magol stade municipal to legal Sebkham ko noon kadi projet magol village artisanal ɗum koye nder Elmina ɓe jettima kadi to projet magol ko fati stade Omnisport toon to Arafat o erima noon halfinaɓe golle ɗe kala to yetti kay mo yero halfinaɓe golle ɗe kay ande tinno tigui ɓeɗo himmirde kay golle ɗe ha tigui golle ɗe mbawa hibbude e dat cifodiraɗo emoɓe cifodiri e laamu ngu o siftiniɓe noon e oɗo saaha joni laamu ngu wonta jaab kay cifodiral ne siife dat kay dat dokka haɗo on dat ɓenna taw golle ɗe gasani walla tawi golle ɗe ndewani lawol ɗum noon laamu ngu e oɗo saaha joni koko salti ɗum ha laaɓi ha joni habaruji men demgal Pulaar e nder dongre Mauritanie e nder leydi Mauritanie uddirten kabaruji men nder leydi Mauritanie ko toon to Guidimaga noon jabboɗen ko musidɗo men sehil men Zakaria Samba Dia assalamu aleykum wa rahmatullah.
jamal nyalle mo bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe aya weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu uddini ma meftande compital men ɗo e nder diwal meɗen e guiɗi makka jata toon to wuuro meɗen teddungo wiyetengo butande mawnini e jamma jibinede nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e o alkamisa mo jawtuɗen 1 lewru men septembre hitandu 2025 jamma jibinede nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mawninama e ngo wuuro teddungo wiyetengo butande e gardogol khalifa o ceerno men ceerno Idrissa Oumar Diallo nande jamma o yuɓɓinama ɗon hanirtani ñande alhamisa nde ko nden tigui golle ɗe e mbawi fuɗɗade ɗum ko hedde caggal juulal takkusan ko nden tigui woni nde golle ɗe puɗɗi taw kadi fuɗɗori ko wonande yimɓeɓe jooɗima mbawde tigui rigui wadde e silkeji taw kadi ko jippinde deftere Allah teddude janggude ɗum fodde laabi limtindi caggal nde yimɓe juuli takkusan ñande alhamisare nde wonande noon janggama deftere nde fodde laabi limtinde caggal ɗum waɗa du'owuji wona dendagal bandiraɓe julɓe kala caggal ɗum ceerno yamiri tigui rigui ceerno nadirlinde waɗata jewte muɗum ko fate e banggue e hirdinde yimɓeɓe siftinde ɗumen ko fate e banggue e deftere Allah teddude nde ɓeydade tinade janggo ɗum kanko ceerno li o waɗi yewtere himmude no fewi tade tigui rigui hirjinde yimɓeɓe ko fate e banggue jaftude janggude deftere Allah nde no hannirta niyete nonne tigui rigui e ɓeydade tinnade e dewe muɗumen Allah no hannirta niyete caggal ɗum sukaɓe deftima wonande sukaɓe ɓe gandanɗa hoore ma jofnino alluji mumen taw ko janggannoɓe deftere Allah teddude nde ari tigui timminde deftal muɗumen deftima ɗon e yesso nden ɗon jonde ɓe mbawi reftade ɗon kamɓe ɓen ɗon sukaɓe janggannoɓe mbawi reftade ɗon alluji muɗumen hannirta ni taw kadi ko deftugol ngol gandanɗa hoore ma jadugol e zamanu ko wona ɗum ko jamma o yuɓɓinama ɗon ɗo butande jofde aljuma nde jamma o waliya ko to suudu Allah teddudu taw kadi walira ko e madhoji mantugol annabijo sallllahu alayhi wa sallam nonne kadi e haalde gurdam makko kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko noon tigui woni no jamma o waliri taw kadi ko jimi mandugol annabiji e haalde gurdam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam noon tigui jamma o joguira hande wetoyno caggal nde juula subaka wirda ceerno Idrissa ibnu Oumar Diallo khalifa dental ngal wawi tigui rigui wajade julɓeɓe nonne kadi e duwanade ɗumen guila e ɗanniɓe ha e heddiɓe e nder galleji nde gueno ɓeydata suturaji waɗa e sutura kañum e yajede e caggal ɗum wonande dental ngal caggal ɗum wonande dental ngal yimɓeɓe mbawi sattade caggal nde duwana mone kala wawi tigui rigui ƴettidde werla fatude e nokkuji ɗum teskama noon wonande e mawlud hikka o wonande mawlud mo butande yimɓeɓe mbawi notade e kewal no wayatno e kala hitande guila e umriɓe leydi Mali ha e umriɓe ɗo e nder leydi Mauritanie ha heeɓi toon to Sénégal yimɓeɓe gaari notade jamma on hannirta ni sen gomim ɗon to butande jaata to commune de ar teska toon ko accident waɗi toon hakkude wuuro witengo ar e wuuro ene wiye e Sangadjeri e tawi kadi ko dognannoɗo werla goto waɗi accident kanko dognannoɗo werla o noon o wiyete ko Sidel Adama ko ɗon e ɗon o wasi hen fittade makko kanko dognannoɗo werla o biteɗo Sidel Adama noon eɗen mbiya yo gueno yurmomo yarlomo yafumo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala dendagal jayde weltare e TV ene du'ono wonande kanko jinnaɗo duttораɗo ɓiyomo hono Adama kanko cankiɗo noon o wiyete ko Sidel Adama toon to commune mbo ar taw kadi accident o waɗi ko hakkude wuuro ar e wuuro ngo Sangadjeri. Zakaria Samba Dia ɓe kera gam a yawo weltare TV. Zakaria Samba Dia golle ma jooɗi peewi Zakaria Samba Dia golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e nder dongre Afrique kabruji men ko an uddi kabruji men e nder leydi Mauritanie sen no mima toon to guidi maga koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal noon jaam fuɗɗima artude kay toon to kaso mo Thiès to ɓe mbiyata tigui makka woni maison d'arrêt correctionnel mo Thiès ɗum noon ko caggal kay perɓodiral musgal nde waɗi toon hakkude ɓen renoɓe kasoɓe hakkude mum e ɓen sokaɓe toon ɗum ko aseta hanki o 13 lewru septembre 2025 ɗum waɗi to makto noon woni maison d'arrêt correctionnel mo Thiès ene tawe nder commune mo Thiès Ouest woni tigui to Thiès banggue hirnague perɓodiral ngal noon waɗi tigui gañiɓe hen ɓe waɗi hen gañiɓe to banggueji ɗiɗi kala woni to banggueji kamɓe renoɓe kasoɓe kamɓe sokaɓeɓe e kamɓe renoɓe sokaɓeɓe kala banggueji ɗiɗi kala waɗi hen gañiɓe tawi kadi ko gañanɗe musɗe no fewi siftinde on noon kamɓe gañiɓe kala noon ɓe mbawi nawede safroyede kay to suudu safrede do Amadou Sakhir Ndiéguène saabi dillere nde noon ko cokaɓe kay hollide mette mumen kay e gonka mabɓe kay nanggadeɓe kay eɓe coke ko juuti e nder oɗon kaso ɓe mbaɗi hen duuɓi kewɗi kay tawi ɓe cuwa ñawede ko hollide ene mette noon e hollide kadi gurdam ɗam ne satti no fewi e nder ɗiɗon dubbirdu ɓe kolliri noon ha tenti kadi e oɗo saaha joni tawi ko saaha nguleki cattuki no fewi kaso ne wi dagga yimɓe ɗum noon gurdam ɗam ne
metti no feewi kadi ko be gaddante ko fati e nguura ñamde mabbe kay ko ñamde keɓaɗa ko barke ɗum noon ko den mette kala pawdire mabbe ha ɗum saabi dillere mawde no feewi aseta hanki yo e oɗo saha joni mo kalten noon jam arti toon ha tigi hano hannirtini koto kolda paɗen aseta hanki o koko habni yurmini waɗi to legal biyetegal hiilela ene tawe ndera commune mo kolda ko suka debbo goto biyeteɗo yoba seydi omo yarano duuɓi nogas e jeeɗiɗi kañum mayi toon tawi kadi ko courant masimo aseta hanki sanga 9h subaka e saaha kay o wonno wadde ménage ko sappira pompier noon kañum en garani ɗon goskiki nawi ɗum to morgue hôpital régional mo kolda ko aleta hande sappo e nayyi lewru septembre sanga 10h o wira toon to ceehe walla mbiyana to saare gonga bambule julɓe to legal ngala to legal mabɓe ngal kanko biyetenoɗo suka debbo biyetenoɗo yoba seydi o noon omo ɗacci suka cukalel gorela ngel duuɓi nayyi eɗen mbiya tan de Allah yurmotomo yaafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen combat tawi ko combat lamba mawɗo no fewi tijjanoɗo mo hewɓe kay ha tengti noon e ɓen tigui yirtoɓe koye men e nder lambaji ko combat mawɗo mo panno on combat noon tawi kadi ko combat hakkude biteɗo modulo kañum woni roi des arènes hakkude mum e oɗo mbiri hande biteɗo Sa Thiès woni sen jiiɗi mbiyan hakkude Samba Liɓe Daro e Samba Liɓetake combat o noon ene wayno kay so tawi ko ƴamala wonno hankkadi kay ne wayno ƴamal ngal famodirama saabu kay kumalla humama hakkude mabɓe saabu kay combat o sifama ɓe perɓodirta ko ñande 5 lewru avril woni 5 avril ko nden tigui ɓe mbawa tigui combat o wawata wadde toon to aren ko combat noon tijjaɗo mawɗo no fewi ɗaminaɗo kadi ma wuula jaw eɓe gandi noon ñande 5 lewru avril nde kala kay paɗɗo ha watto galle mumen ene wawi wasde hebde place ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen to wuuro Touba noon koko wi dak ndiyam e oɗo saaha kala ngo tawe e yoleru hono député woni di sarɗiyanke biyeteɗo Papa Djibril Fala o yettima aseta hanki o 1 lewru septembre toon to Touba o ɓornima botuji makko noon o wawi juude e nder ndiyam e nder yoga e leɗe tawateɗe e nder wuuro ngo ko wayno ɗeɗo leɗe leggal bitegal Soura eto wiyete Guédé eto leggal bitegal Daaru Quddus eto nokku biteɗo Guira Nena eto nokku biteɗo Ker Ñang ha to wiyete Madiana Maria eto wiyete Jannatul Firdawsi eto Garabu kala ha to legal bitegal Serigne Iba ɗiɗo nokkuji kala o wawi yettiduma o holliri kay e ɗum musimo no fewi no tawiri Touba ni e oɗo saaha joni saabu kay holliri galleji kewɗi e oɗo saaha joni o tawi tigui kene lumbo e ndiyam galleji kewɗi kay koɗande kewɗe kay oɗo saaha joni joom ɗin galleji koko eggi ha laaɓi enen goppi ɗiɗon galleji ko ndiyam lumti ɗumen e nder ɗiɗon cuuɗi o erima laamu ngu noon nde darto kay darde lang wawde fabade Touba ko ɓuuri yawde e yaccade o holliri noon omo yawi no fewi kay golle kay ko oɗo saaha joni Touba ɗe golle ɗe laamu ngu golloto toon to Touba ko fati kay e tigui ko wiyete assainissement katgol yolayru o halliri tigui omo yawi golle ɗe nde laamu ngu ɓeydata ɗen golle hano hannirtani ha joni habaruji men demgal Pulaar koye nden fanle keɗɗoɗen ha joni fanle Touba jeeten ko ha to Daaru Quddus laamu leydi Sénégal ɓennude délégation timmuɗo ɗo fewi yo yettino e duwawuji mabɓe kay duwawuji laamu ngu e duwawuji ɓesgu leydi ndi kala to Daaru Quddus caggal jaltugol aduna noon gonnoɗo khalifa diine wuuro ngo addi oɗon délégation mo laamu ngu neli toon noon ko ministre Moussa Balla Fofana wondude Serigne Thioro Mbacké kamɓe tigui gaddi on délégation yettinde duwawuji mabɓe ko aseda hanki o ɓe mbawi yettade toon to galle khalifa o yettinde duwawuji hoore leydi ndi e duwawuji hoore jagorɗe ɗe wondude e duwawuji gouvernement o kala ene mbiya tan de Allah yurmotomo yaafoma hardamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habaruji men demgal Pulaar senno mima toon to Touba paɗen koto leydi Mali biteɗo Hilaire Bibiane Diarra ko gonnoɗo kay directeur de la mine d'or to gonno mo compagnie canadienne Barika o suɓama e oɗo saaha joni o nomama kay guiɗen ñande nogas jeenayi e lewru août gonɗen ndu o waɗama conseiller spécial du président de la transition du Mali woni conseiller spécial tigui général Azimi Goïta ko kanko noon watti kay neɗɗo ɗiɗaɓo tawi ko cadre mawɗo intersecteur minier ine noome kay e nder oɗo gouvernement tawi ko laamu sabbodu oɗo nomination noon ari tigui koye saaha kay mo tension mawɗo woni hakkude laamu ngu e société canadienne biteɗo Barika eɗen gandi kay oɗo saaha kala tekkere surka hakkude laamu ngu e oɗon société Hilary Bibiane noon Diarra ko spécialiste science de la terre woni tigui kumpitiɗo no fewi ko fati
naate ngaluji tawi ko ngaluji cuuɗotoɗi e nder less leydi oɗo saaha noon o hina hollirtana wonde laamu ka yidde ɓeydude expertise uji mum ko faati ka yidde andude ko suuɗi e nder leydi he ha wawa ƴellidde ngaalu mum ha no hannirta ni ha joni ko leydi Mali keddoɗen aseta hanki 13 lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi fama woni forces armées malienne ɓe koliri tigui wonde ɓe mbaɗi opération pattam lemijo e dow pelle joguitiɓe woni gowete GAT woni groupe armé terroriste ɓe bombardi noon ɓe koliri e wiide mabɓe wonde kay ɓe bombardi nokkuji kewji no fewi ɗi nokkuji kewji no fewi to ɓen witeɓe terroriste en to cuuɗata noon e nder ɗeɗo guure kayim ko wayno to nokku biteɗo Sandare e to wite Lambatara kala ha e nder région de Kayi nokkuji ɗi kala ɓe mbawi wadde jordude kayim alaɗe mabɓe diwoje jimde yoga e nokkuji kayim e to sebbitiɓe tawet no ɓe koliri ɓe bombardi ɗina kawuji fama holliri kadi wonde firti kawuji kewɗi tawi ko kawuji jihadiste en guila to ɓe mbaɗatno entraînement mabɓe ha to ɓe moftanno kaɓirɗe mabɓe matériel mabɓe kala ɓe mbawi bombardude ɗum e nder bombardement he noon fama holliri wonde yoɓima pittali hewɓe kayim e jihadiste en ɓe bonnaniɓe kadi matériel kewɗe no fewi e tigui e pettelaji kewɗi matériel kaɓirɗe kewɗe ɓe mbawi bonnude hen fama holliri kadi e opération tawi ko tigui opération opération noon koto banggue laaɗe diwoje woni aérienne e terrestre e woni koni koɓe leydi kala ɓe mbaddi oɗon opération ɓe kaɗan ɗon ɓe kolliri kadi wonde opération hélicoptère goto kadi wawi tigui tawi kadi hélicoptère goto waɗi tigui bombardement e sebbitiɓe ɓe ɗon mbawi tigui hélicoptère o noon mabɓe mbaɗi tigui toon e tigui wawi jimde e sebbitiɓe ɓe mbawi bombardude kawuji kewɗi no fewi ɓe joɓima kadi pittali ɓen hewɓe tawi ko jihadiste en ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Mali ha joni keɗoɗen aljuma ɓennuɗo 1 lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi artiste woni nalanke tawi ko malinaji dowlu no fewi jiɗaɗo sanne ha tengtita banggue jeunesse biyeteɗo Mamadou Sumbou ɓuuri lollide noon ko woni alias 1000 mo en Sahel o jippinoma e lana makko ndiwaka caggal ummade ko ɗangal makko toon to Paris lamorgo wala fendo nden o yettima ƴippima e lana makko ndiwaka noon omo dasa wulisel makko ko ɗon tigui dadi ɓe mbimo teɓa ɓe nanguimo waktuji kewɗi noon caggal ɗum ɓe goppitimo noon kono ɓe kollirimo tigui wonde omo jogui convocation on convocation ko altine janggo 15 lewru septembre nde o arata notoyade to pôle national de la lutte contre la cybercriminalité en keɓani noon ko laaɓi kay holko saabi omo convoqué kono noon ko ñande 15 ko wawi wonde hen kala ma en gartu hen million no en Sahel 1000 mo en Sahel noon ko nalanke jimowo kelme woni rappeur cuusɗo gonga no fewi kewɗe kay haalde kala saaha gonka leydi ni to banggue faggudu to banggue social to banggue politique dawrugol leydi ndi kala woni ko wiyete santere engagé ko jiiɗaɗo noon no fewi e nder jeunesse leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen ko tana musɗo waɗi to Sikasso toon to Sikasso noon ko professeur tawi ko jangguinannoɗo philosophie biyetenoɗo Karim Ka Sanogo o yarano ko duuɓi 53 ko kañum de tawa ma woni ne warti walla ine wara o tawa noon komo duppa goski tawa kene suuɓi kay ha 3e décret ɓe hen noon e oɗo saaha joni ɓe hen no namdo holko saabi kanko Karim Sanogo holko saabi kay omo warto heddiɓe kadi namdo hol poɗɗo wardemo ko ɗiɗi o namde ɗiɗi tawate oɗo saaha joni toon to Sikasso tana o noon wanno ko guila ñande 2 lewru septembre goni ɗum sanga 15 heures woni 3 heures kikiɗe ñalawma kanko noon ko ñande jamma mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam ko nden tigui o wayni cuddiɗo o wimon yaaha tigui to mawludu o yuɓɓinto wawde heɗoyede kay wawde heɗoyade jimi almuɓe e wajuji sernaɓe ko ɗum tigui o wayniri cuddiɗo makko nden noon o yeehi ha juulal salatu ha delal suula ha o yiya jittuɗo yiyanimo fini ñande aljuma nde subaka ha saaha kay jargol kafe yiyanimo ko ɗon fuɗɗi fayre ƴetti téléphone mum noddimo téléphone makko yahata ko nden fayre heeɓi ɗum noon ha wawi noddude koreji makko e jinnaɓe makko nden noon ɓen gaari mbawi ko ɓen tigui gulliri to gendarmerie e to police kala wadde kay langal wonde majjuɗo ko ɗon tigui ɓe gone namdade guila e hôpital uji ha e cuuɗi cafriɗi wondude commissariat ji kala namdade kay so tawi o yiyaka to
tona ko ya sanga 15h nonan ko sanga 15h no be kebi appel ko yidi kebi appel wonande enquêteur uji taw ko commissariat de police mo deuxième arrondissement o kanyum tigi ko lir wonde jiti goski ngoti ne sumi ha troisième décret tawa kina goski yita tigi ko sara bamule wuro ngo ene nandi kadi e sifa makko ndena ko yidi ngari non ko don tigi be tawi sara makko bidon tay ko bidon bannode essence be tawi do kadi birke wondude téléphone makko e ro saha joni non enquête uditama hen belen ande so tawi ko bartido walla so tawi ko barado ha joni khabruji men demgal pular kedde Afrique sen mem to leydi Mali jabbonen ko Alsan Oumar Mbocca gorko mo Sara Ndogo Alsan Oumar Mbodja salminama juram en calmitima gali Aboubacar ni dendagal hettiyankoɓe Ayabo TV kabaruji men ɓuttento e dongre Afrique e ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leydi Burkina Faso tonde ene wayno jonde jagorɗe maɓɓe wawi hono joɗade e wawde ɓullade ngam wiide wonde ɓen Afrique naɓe wuurɓe toon to leydi ti maɓɓe to e oɗo saaha mo gonɗen visa ji dey ene wayno wonti taw kadi ko gratuit wonande kay ɓen aroɓe ɗon e leydi maɓɓe ɗi ɗum ko caggal kadi ɓe mbi wonde alaa sago ɓe ƴewto ɗum ɓe ƴeewa kadi rendinde taw kadi ko Afrique naɓe matema gonɗo hono neɗɗo goto kamɓe ɓe ƴetti gonɗo pellital e wawde wiide kay e ɗum ɗon maɓe mbawa kadi newnande hono ɓeɗon so tawi noon ka jiɗɗo kay yaade kay e nder e leydi ndi ene wayno de ko ɗerewol tan woni formulaire taw kadi ko en ligne ɓe namdorma wonɗe no gueɗe ɓe mbawa kadi kono newnandema keeɓa kadi fartange e wawde kadi humnude koɓe jiiɗi ko taw koye en ligne ɗum noon wonande kay kamɓe ɓe mbi wonde kaɓe jiiɗi kay rendinde taw kadi ko Afrique naɓe matema gono kadi kono neɗɗo goto e nder ndi ɗon ono mbadi no wonande jagorgal ko fadde kono ndenka no wiriniyete toon to Niger toonne dey e ñande aljumare sappo e ɗiɗi lewru surtout ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi woni ni kono fartangue caggal kay groupe 25 e cosanoɗo toon o e kadi joni kadi ɓe dañi kadi tawata ko mouvement kesso cosaɗo kadi ko wawde kay wiide ene haɓano kay tawata ko potal ene haɓano kay ko fadde ko démocratie agal e nder leydi ndi ɗum noon ɓe mbawi kono bayinde ɗum e wiide wonde kadi ɓe ndendini ko oɗo groupe kadi cosaɗo kadi kesso pul rendini ko société civile rendini jayɗiyankoɓe rendini kadi ɓen ñawoɓe hani e ɓen wittiyankoɓe to leydi ndi ngam ɓe gona neɗɗo goto ɓe mbawa yadude e jaɓɓal gotal ngam kay e wiide wonde kadi ko ngu laamu sabburu ngu wonɗo ngu aɓe mbawa kadi kono wiide wonde ko alay saago ɓe mbawa kadi ko haɓanade hono démocratie agal e nder leydi ndi Cameroun ene wayno dey kamɓene ko fate noon élection ngaji ɗiɓe mbaɗata toon ni woni suɓade gartoɗo hono leydi ene ganda Paul Biya kanko de kanko nayejo no feewi kanko amo jeeya e ardotoɓe kay yidde kadi ƴamde kadi leydi ndi mbaɗa amo arta kay e ganguinorde nde oɗo ɗon mbiyatan hono Issa Ciroma Bakary tawde ko on dey e nder sappo e goho ɓen lundiɓe laamu ngu ko kanko tan kanko tan dañi fartaŋe wawde suɓade e ɓen tawde ko lundiyankoɓe nde tawno wonde kanko ne o meeɗi wonde kadi e nder laamu ngu fodde duuɓi sappo e jeegom woni jagorgal kadi ko kanko jogino kadi konngol laamu ngol ɗum woni ni ɓen e wi wonde lundo ngo hayso tawi ni kanko omo jeeya e ɓen omo noddiro ɗon taw ko lundiyanke ene wayno kam ko kanko kam koye e nder maɓɓe o jeeya RDC laaɗe tiwoje gontoɗo to Kinshasa jili ene wayno dañi toon caɗele no feewi ko fate kadi e taƴi noddiro ɗon taw ko lundiyanke ene wayno kam ko kanko kam koye e nder maɓɓe o jeeya RDC Congo ardiɓe tawde ko bowal laaɗe tiwoje gontoɗo to Kinshasa jili ene wayno dañi toon caɗele no feewi ko fate kadi e taƴigol ɓoggol maɓɓe kadi ko guura woni noon haylana tawde hoorejo leydi ndi ɓooyi ɗon tawde ko darade ngam yidde e yaade ko noon kay laaɗe keddiɗe Bluetooth connected mawɗe ha lelti ɗon e taw kadi ko taƴgol taw kadi ko kuura maɓɓe toon wonande kay taw kadi ko taw kadi ko
boowal laaɗeti wonje maɓɓe Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hannde o tawono koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko Massar Ndongo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi bandiraɓe hettiyankoɓe radio men radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andine maɗa on ñagama yafuya to banggue kaɓirɗe takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Massiley Ba to kay haydi mo jarda ha to galle makko Sama Sa ko on takkusan juulama ha to galle ceerno Boubacar Gaye to PK 7 nokcoɗo ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 nokcoɗo ha to galle makko Daril Barke ko taari ɗum kala habruji men jolam jaɓeri koto leydi kabruji men jolam jaɓeri koto leydi Pakistan puɗɗotoɗen to leydi Pakistan noon teskato toon to leydi Pakistan koto leydi Pakistan teskato Pakistan ɗon e oɗo saha joni kay ko laamu taw Pakistan holliri mette mum mawɗi no fewi faade kay e ɓeɗon tawi kadi ko hoddiɓe mabɓe ɓe Afghanistan ɓe kolliri noon koɓe jogoɓe kay wadde ko wiyete refule woni nawtude Afghanistan naɓe hewɓe no fewi ɗum noon ko caggal kayde pelɓodiral manggal waɗi hakkude dadiɓe ɓe leydi Pakistan hakkude mum e rebel en seɓɓitiɓe ɓe hinde TTP ɓe kolli noon e nder pelɓodiral he ɓe mbarnama sappo e ɗiɗi militaire tawi ko Pakistan naɓe ɗum noon ko caggal nde seɓɓitiɓe mbaɗi ɓe embuscade kay tuufi convoi militaire ɓe mbawi no yoɓade pittali sappo ɗiɗi militaire kamɓe rebelen ɓe kolliri kadi wonde ɓe tettini militaire uji ɗi fodde pitalaji sappo ɗi hinde mitrailleuse wondude e drone goto koto dowlaji dentuɗi Amérique paaɗena to dowlaji dentuɗi Amérique noon toon ko secrétaire d'état américain hono biteɗo Marco Rubio o yettima aleda hande o sappo e nayyi lewru septembre toon to leydi Israël addimo toon noon ha ko tengtinde ha joni succi en mabɓe total wonande dowlaji dentuɗi Amérique faade kay e ɓiɓe yummumen walla ɓi hono leydi Israël e oɗo saaha kay taw ko leyɗele kewɗe oɗo saaha puɗɗima reconnaissde ko wiyete état Palestine leydi Palestine on wi tigui ko ha aduna firto hebtinta leydi Palestine leydi Israël wi ko ha aduna firto hebtinta leydi Palestine kamɓe noon leydi dowlaji tentuɗe Amérique ari toon tigui koye ndina mbadi gam yidde sembinde hollude kay ne yaadi e leydi Israël jillu ngu ɗon waɗi kadi ko balɗe joyi tan caggal kay ande koninkoɓe leydi Israël jorno bomboje men e pettoje men toon to duwa lamorgo leydi Qatar ñande jeenayyi lewru septembre gonɗe ndu tawi ɓe toɓuno ko Hamas ɓe joɓinoma pittali Hamas naɓe hewɓe e toon to duwa koto leydi Nepal paɗena bila cakkitiɗo kay ko wargo ko wara kay e seppoji gulɗi jaw jubbina noɗi kay e nder leydi Nepal bila o noon sakket mo keɓɗen ɓe jaaɗa capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo waraɓe tawi foof ko fellaɓe kuure gongre gonga wiyete bal réel ko gouvernement kesso noon kañumen tigui ɓayini kabaru o aleta hande sappo e nayyi lewru septembre ɓe kolliri kadi ewɗo ñalawma mo kalten fodde temedere sappo capanɗe jeenayo e goho neɗɗo fellanoɓe kay nana keddi e cuuɗi cafrirɗi e juuɗe safroɓe tawi ko fellanoɓe e nder ndeɗon dillere ɗum noon caggal kay caggal nde gonnoɗo hoorejo leydi ndi wanno démissionné e nder dillere he e oɗo saaha joni ɓe cuwi tigui ko debbo o noon ene wiye Souzila Karki ko kañum waɗa hoore jaago leydi ndi o holliri tigui mawo darono doole mabɓe ko ponno kay ha kala ko fati mbuñari ha tigui iwa leydi ha laaɓa dendagal ɓesgu leydi ndi ha moni kala wawa yitade hoore mum ko ɗum tigui woni darde makko e fandare makko seno mima toon to Nepal koto leydi Ukraine ko toon uddirten kabaruji men leydi Ukraine waɗi bombardi leydi Ukraine ɓe kolliri tigui koninkoɓe mabɓe kolliri ɓe bombardi usine tawi ko usine raffinage pétrole ɓurɗo mawnude e nder leydi Russie ona ɗum noon tawi kadi ko drone ɓe kutiri comme bombe ko on tigui bombardi oɗon usine ɗum saabima cumo manggu no fewi ko aseta hanki sappo e tati lewru septembre ɗum waɗi usine o noon laatima ɗo saaha joni cumi cumo kulɓinigu no fewi musidɓe tedduɓe kasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tanga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nette ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi kon toon to Guiɗi Maga ko musidɗo men correspondant men Zakaria Samba Dia Robino Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on